min haɗo mi daña to nde mi ɗummi bo mi tawi min woodi matsalaji dama, matsalaji infrastructure ɗum nandi ga laabi, asibitiji, makaranta, problem ji feere-feere, woodi problem caka durooɓe e remooɓe, ɗum issue sosai. Ngam haa maande am ni min heɓi crisis ba ɗiɗi 1982 duuɓi sappo e ɗiɗi mi andi crisis gawɗo leddi Mambila, yimɓe wara ɓe faɗɗi yimɓe, ɓe faɗɗi jawle maɓɓe, non fuɗɗiti 2001 2002 banni ɗo pat majum ɗum waɗi. To ngam man irin ɗo on min waɗi shaping no world view am, numo am be nanta kujeji mi tammata waɗa ha rayuwa am pat irin ɗo mai tan waɗi. To numa ni nyande go to Allah hoddiri kam to Allah walli amin minon bo mi yehi ha handi walla community amin kam irin ɗo mai ɗo on problem ji amin. Min mara laabi, min mara asibitiji, min mara makarantaji, min heɓa ni walla remoɓe durooɓe ngam usta crisis caka maɓɓe himɓe heɓa jooɗe jam. Leydi Sardauna joɗake nder duuɓi ɗuɗɗi ummatoje ɗon naftoro kombowal ha maayo ɗo ɓe ɗo era, woɓɓe feere ɗo yoolo nder maayo ɓe ɗon maaya, woɓɓe feere ɗo ummo be nyawɗo ɓe yaha ɓe waala honduko maayo wala ernoɓe, woɓɓe feere ɗo wara ceede erugo bo ma warta ɗum haala. To ko weluma Allah sene ha a dari a tabbitini dow laawol mbamgal yahugo Gembu heɓi gada. Daga mi ɗon ɗalibi ha University of Maiduguri e mi hoyɗa kullum nyande go min waɗan laawol famga. To Allah wato hunde nde a numata pat to aɗo numra nde ɓiɓɓe lamde ɓe hayru, to Allah bo sai wara hoysina nde wonnama laawol no wonnete. To Allah waɗi mi fotti be mawɓe en kulli hanko shugaban ƙasajo amin President Bola Ahmed Tinubu, enanta mawɓe majalisa bana Honorable Abubakar Bichi, Minister Works, Allah waɗi ha nder kuuɗe amin ni min mari cuɗanya be maɓɓe. Wasai min heɓi min waddinɓe haala ɓe to minon ɗo nda hamin nda leddi amin no wayi. Leddi amin ɗo bo leddi marndi barka, leddi on ndi himɓe maari be zaɓe on nastiri Nigeria. Hamɓe ɗo na turawa mallaka wari honi ɓe nastinɓe Nigeria be ƙuri'a maɓɓe ɓe subti caka Nigeria be Kamaru ɓe subti Nigeria. To nde ɓe cuɓi Nigeria ɗo bo woodi kujeji dama ɗum Nigeria wi wannan ɓe ngam Nigeria waɗai, ngam Allah useni waɗe shugaban ƙasa useni waɗe members National Assembly. To Allah hoddiri sai ɓe faami haala ɗo sai ɓe hokki amin kongilawa jotta nga warte ha laawol ɗo daga Gembu ha yahugo Yang ha kan iyaka Nigeria be Kamaru hedi ɗo. To non ɗum fuɗɗiri alhamdulillahi laawol mai ɗon huwa ɓe timmini gada banno e jotta ɗo gada ɗo ha nder yurde Allah ɓe tammai woodi gadawa nga ɓe waɗi ha nder wakkati pamara ba gada laawol banga ɗo. Alhamdulillah ɗo kam do'aje talaka on Allah jaabi ngam min ɗo yettira ɗum Allah, min ɗo yetta bo shugaban ƙasa Bola Tinubu, min ɗo yetta members National Assembly irin Abubakar Bichi ngam o dari daw sotto o tabbitini o loowi laawol ɗo ha nanta budget 2024. To non bo hikka fuu nde min wolwimo haala Madaga, haala laawol daga Guroje ngol tokkira Madaga ngol wayra Jawai kan iyaka ɓe waati ngol joni kan ngol fuu engol huwo. Inchallah bo min ɗo yi'a bana Mauri to ɓe waɗan budget Mauri ɓe ɓeddan ceede laabi waɗiɗo fuu ngam ɓe timmina ɗi inchallah. To amma ha yigo ma no laawol mai no kuuɗe mai no jehirta ɗo to Allah jaɓi yerdide fuu ɗe timman nder wakkati o hokki ɗo na ko bo dole seto ɓeddi wakkati? Inchallah timman musamman ma laawol ngol ɓe timmini gada magol balɗe ɗo ɓe yi'a ngol mawri ni inchallah ɗo ba jotta timminangol. To Allah sene nder laawol ɗo yimɓe ɗuɓɓe ɗon bolwa a andi bolde saka ɗate minon bo ha to min ɗo resi noppi amin ɓe ɗo wolwa ɓe wi kai laawol ɗo to na ngam ma ɓe ɗo yi'a ngol wata ngam yimɓe ɗuɓɓe ɗon kabda ɓe ɗon ngasa hedi les dow ɓe acca haala laawol ɗo. To mi anda ko a wiyata dow haala man. To aran ni mi ati mi wima koddiroje Allah to Allah hoddi hunde bo wala mo hatta nde
yawwa laawol ɗo Allah on hoddiri wakkati o hoddiri ngol waɗete min mai o tuuri yaha ɗemagol ɗum wawan ɗum waɗa ɗum an ɗum goɗɗo ha yasi ɗo ɗum goɗɗo ɗum goɗɗo ɗum goɗɗo Allah kadi turan goɗɗo na goto tan ɗo ka daga jaman annabo'en na noon to goɗɗo turan goɗɗo wara waɗa assignment na goto tan turata wara waɗa to mi wala to bo hande go Allah tefan goɗɗo feere bo waɗa to jotta irin bolle a yiyata ummatoje ɗon binda takanas ma la ummatoje jamanu wato social media ɓe ɗon ƴewnita dow useni a wangina aniyama ngam ko a watta ɗo belɗum mai ɓuri ɓe sembe to ko a wiyata dow kadi anniya ɗumeji woni aniya dow hakkilai woodi hunde feere nde aɗo eewa a yiɗi to Allah jaɓi a yotto babal mai ɗumen min anniya am